bismillah ma hande Big Weltare TV sabu min nanno alhaaluji ma ala min mbiɗon hande alay sago min jokkodira ma ngam wallidde ɓe julɓe ni mbiyanmi quoi voilà ko fate kadi ceerno listihar meɗen nana mbiya Allah no rokkuma ɗum voilà mino tan kalna hen bandiraɓe seeɗa assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe julɓe mi salmini mi juurima weltanima on onon foof mi salmini kuugal mi salmini ko bandiraɓe wawi wonde foof mi salmini mi juurima surtout ma enen Pël mi salmini musidɓe foof mi yaganimaɓe jamɓe kisal machallah e lestekar ƴamgal danaka heɗum siiwi hanni kala ceerno mo garɗa heno ɗum waɗa heddonno ko waawa walla horo walla ɗeggeno walla horo ɗum heddoto ne heewi façon uji hen waɗi ƴewraɓe juuɗe waɗi ƴewraɓe petteweji waɗi ƴewraɓe ndiyam waɗi gandanɗa hoorema kadi mbatta toɓɓe men lesɗe ɗe mbiyeten romli mbaɗa ɗum ɗum ɓuuri heew e ƴewgal isi ɓuuri mettu kadi waaw ƴewde hen weeɓi saɗe ko wawde nde ka lesde kaar onen min he mbaɗon feewi ƴewgal remli kay remli o woni cosaan men hema kam komo cosaan hema kam woppitade inchallah rabbi foof kala hen min ƴewrano foof inchallah ma min hen ƴewan daña hen ko cohluɗa ko inchallah rabbi inchallah wadde batte ramli mi nani kadi aɗa foori hen no feewi eyyi machallah meɗen yitte Allah no feewi ɗum de yimɓe mbiyata noon tan isi meɗen yitte Allah no feewi noon kam machallah ramli noon kam so nen waɗi mettu wawi sa wiyama aɗa hen wawi ko yettere Allah tan no feewi saabu hen heewi ƴewaɓe han nde garan men ƴewanma aɓe kalantama ko te ko garɗa mabɓe saabu sa immema jahaɗa neɗɗo pour ƴewanma ko haaju wasani ko taki ɗum noon so haalananima ɗum ko mun hen hidde ɗum taki ƴewgal noon kala ko jiiɗa ligguey ƴewgal ɓuuri sadde ɗum taki aɗa yi neɗɗo ara o ƴewno o yaaha o ƴewno yaaha fa dañata ko sukil ko tawa ko ƴewgal ngal tan heddata issa ɗeggini ƴewgal an hoorema sa hen ƴewni neɗɗo kamum hoore mum goɗɗo wonta ɗum ƴewanka an tan ƴewanata ɗum saabu ko ƴewgal wayi noon ɗum weeɓoyde dal eyyi ko faade ɓatte lotgol danayol aussi mi nani Allah no rokkuma hen no feewi eyyi lotgal danayal enen Pulaar ɗe mbiyan luccital en ɗum mbiya luccital eyyi lotgal danayal kay ɓañere foof ko ɓañerte kay ɓañere gondata ko gotum saabu ngal lotgal sa ngal waɗi an hoorema ɗum foof a dañat ɗum lotgal he foof ko lotgal he ɗum wonata enen Pulaar noon mbiyatan ɗum ko luccital ko jellotoɗo kalis walla jellotoɗo yaajene mawni walla ɗannotoɗo ko on sohlata ngal lotgal saabu ko ɗum lotgal manggal lolle noon en keewi façon ŋaji eyyi minen noon mini he mbaɗa lolle ɗiɗi manggal e toskal kala hen ka aɗa hen waɗane foof inchallah amma ɗum waɗani hen inchallah eyyi lotgal manggal ngal kañum koye batte holɗum yaari eyyi lotgal manggal ngal ko woni ko mbimami ko tan siko cohloɗo e udditare mawni walla jellotoɗo kalis walla cohloɗo ɗahnade kam ko waɗante ngal lotgal danayal saabu foof ko ɗum waɗete ndiri e ngal ko lekket waɗete lekket kam danaka polo foof en anndi lekket koko ranwi eyyi ko ngal lotgal noon foof waddete hen inchallah rabbi sa ngal ɗo timmaɗa ko cukalɗa kala ɗo mbawɗa wonnene hay sa o joɗdaki amen nene momin mbaɗa lekket o inchallah min mbaɗa min nelduma inchallah haɗum hen ko inchallah inchallah kadi a haali ɗo kadi e batte ɗanngal hande musidɓe heewɓe nan caggal leydi heewɓe hen ne dañi probléme kayitaji eyyi joni noon te kadi mi nani kadi ɗum kadi Allah no rokkuma hen min tan gartana hen musidɓe seeɗa eyyi kayiteji machallah kayiteji danaka sa ɗannimo dañe ɗum ɗum wayno wonko keddorɗa min kam mi ɗanne ko jeeymi caggal lesdi isi mi andi ko woni ko toon eyyi kayiteji noon kam ko woni foof hinama ɗum wasa woni ko heewi hinama wasa haɗa dañ kayiteji hinama haɗa dañ kayiteji uddare hinama haɗa dañ kayiteji wasde waɗan hoorema ko takarma dañ kayiteji nen ɗum ne hinama haɗa dañ kayiteji eyyi inchallah ɗum nene kala hen garduɗa tan mamin hen ballu so Allah jaaɓi inchallah kala jiɗɗo jokkodir e ma hono waɗata eyyi numéro am tan inchallah m boni ɗon numéro o ko holno 77 275 78 98 275 78 98 78 98 on woni numéro ceerno Cheikh Ibrahima Sow eyyi ceerno ha joni en ɓennat e batte pegge aussi mi nani kadi yimɓe ne mantuma hen pegge ɗe holɗum yahata eyyi pegge ɗe ko foof jahata ɗum ne koko siiwi han koko heewi koko sohla han no feewi
ise ɗum ne ko fof pegge ɗe ne ko fof gondata minen ɗe min jogi hen ko pegge ɗiɗi ma woni e toskere ɗen fof nene kala ka ko liggey neɗɗo naɓni heɗenene ko e pegge ɗe ko liggey ɗe naɓni saabu wonko waɗate wonko waɗate nder heeɗe wonko ɗe naɓni kadi so aɗa waɗa nene ma woda ko mbiyeɗa yo ɗum ɗum duwa wawde ɗum waɗ saabu koto caliɗe ko alquran wonata nder heeɗe ɗum noon gueɗe cewɗe ɗe sa ɗum waɗi ɗen gueɗe cewɗe a woppat ɗe soɓe en ɗen gueɗe fof ɗum jeeɓoy ɗum wondata e hen e ɗum taki so aɗa aɗa hen totte ɗum fof ma ɗum naɓni beele ɗum wawi woppu sa wawi woppu amma waɗ sa waɗi nene ma yiye ka takal tak makko waat inchallah pegge ɗe kañum batte holɗum yarata kañum eɗene ko fof jahata batte udditare e ɓañere e yaajene mawne e hoodere ma mawnode fof ɗum pegge ɗen jahata kala ɗo gonɗo sa wonde yimɓe nden feggere tawi ko an waɗen heeɓe ngala hen ko an ɓurata feeñe yimɓe ɗon kala ko hen a dañe ɗon moƴƴere ko an dañata ɗum hen saabu ko ɗum ɗe jahata sa ɗi waɗi tan mo anno an hoore ma e wonko mbaɗɗa ceerno aussi so ɗum ɓenni aussi ko ɓaate kadi batte gorago jii hande jamonuji heewɓe no goyto ɗum te kadi mi nani kadi ɗum kadi Allah no rokkuma hen leɗɗe celluɗi eyyi gorago nene machallah koko heewi hande kam kala mo dañani gorago ma kala mo dañani on probléme nene ko hen paaɗa saabu yimɓe ko guuri ɗum wawa wonto gorago mum ara neɗɗo yo ñawnum gorago taw kay ɓuurma bonode eyyi saabu ñamɗele ɗe ɗimɓe ñamata ke ɗi gaddata ɗum jama ko jamane ɗum woni safrude han neɗɗo gorago mum hama sella han wiiɓa aɗa wawi ɗum safrude noon kam hama samtore seeɗa kam walla kam kala ɗum wawi waɗ kam ha samtore seeɗa safrude ɗum ha sella ala ceerno ba ɗum han ko teɗniɗo no feewi saabu koko metti safo koko wadda ko ɗum wonko ɗum naɓni on traitement noon ko hema gabbotoɗa terita ɗum ha sella inchallah kala hen wawi wonir foof minen kam min mi hen traite ha Allah rokka hen inchallah ko jiɗɗa ko machallah ceerno aussi ko hande jamono aduna o dilli no fewi yimɓe fof no kala batte rafi oɗo coronavirus mo gasta eyyi on kadi holko mbawɗa hen rokkude monsieur no wiyete hokkude yimɓe kadi gam ballitoro gam Allah gandu ɗumen on won ñaw eyyi kam ka ñagade Allah tan Allah nannemo Sénégal yalle mon kumpa men tan a nanal amma Allah ittama ɗo saba sa ari enen kam ko wona enen gaddimo ko togukoɓe tan gaddani men mo ɗo ɗum noon yaale Allah muslin men mo kontaren hema nanalla tan ittama ɗo Sénégal saabu sa ari yimɓe mbiya watta calmodir neɗɗo teb jongo watta jaab ɗum kam ko jaman yeehi hande tiwel ko wattan jaman gonɗen no meɗen ne ko ɗum waɗi ɗum inchallah Allah tan wawi ɗum safo inchallah ande yo Allah dandu hen yimɓe amin ya rabbi ewa ceerno so dañi ko ganduɗa ko yinno namdade mi namdaki mo ɗum holɗum eyyi mbimi amane ina woodi taw ko ñon ko jiɗɗa haalde taw mi namdakimo ɗum ko eyyi ko holɗum walla min namdimama ko jinnoɗa ko haale o bisimilla eywa bisimilla wadde ceerno gokkamin duwaw tan inchallah kala jiɗɗo jokkodirde ma kadi numéro nen ɗon kokka numéro o kadi numéro nen ɗon 77 375 78 98 voilà walla kala jiɗɗo arde to ma aussi holto kettirta min Jammugel Carogne Aziz te Carogne Aziz Jammugel voilà kala jiɗɗo jokkodirde ma so waɗi ɗon tonggor tan inchallah mon jokkodir kadi so tawi ko jiɗɗo arde to ma kadi ma andu nokku o inchallah voilà ceerno Cheikh Ibrahima Sow tokoro Cheikh Ibrahima Niass wadde a weltanama ñagama duwaw big weltare wima albarka big weltare ma ceerno